alaikum. Wa alaikum salam. Jawro. Sai share wuro i woni mi tawama. Wiya do Ibi do heɓai loshi mi wiyama kanana jawro. Saboda Allah annabijo hab alkolirgol maɗa. To. Aduni gan Allah ɓe famata ɓe giya filo yehinde saboda Allah annabijo. No on waɗi. Neɗɗo sai wara yeso muɗum kibbete yeddi. Saboda Allah annabijo way kam ma wonno ya way kirkiro kal mi unjiyar kan. Denno mi waɗino nyamdal. Mi waɗi nyamdal. Lamiɗo wi waɗɗu muñal peshare. Ay jawro reshoje gara gaɗa kawten hoore. Ala ganni unjiya. Ay kanjum wi ɗum yetti Allah kawtal hoore. To mi ɗani ɗum ni nyamdal. A hetti ko way mi nani wonga unjiya ganga manga wutaki jodo ɓe tiggi wonga unjiya ganga wala ampani. To bana to ay na way wonga ba fa. Nyamdal maɗa ɓe piɗɗi payal ɗum ɓe ummini kugal majjo. Ay mi wodi sirri fi ɗum. Mi ali ɗum kam. Nyamdal ngal ɓe ummini. Way hay goɗɗo way laamiɗo way daga ma watta ɗum unjiya nafa hulɓe. To ga Allah pullo mo baraka to ndi leydi i wodi bi'eɗo laamiɗo nafayi. Haɓa ga Allah. Dara nana jawro. Pulaku men to hulɓe duniya ɗum andaka seyde Allah waddani en Dr. Abdullahi Bello Boɗejo. Ganjiba. I wodi ganjiba. Kai. I wodi goɗɗo way karos kati nene karos kati das ko ɗume. Kai wato anana i wodi ganjiba, i wodi gan hoore, i wodi gan shede, i wodi gan am, i wodi gan am. Ra kadi nyamdal. To mi ali nyamdal ngal way goɗɗo kadi hocci. To kadi joni keson ɗum ɓe gatta way ko gaytaki. Ko gaytaki Fulani Association. Wato iri hulɓe ɓe gaytaki ɓe ladde yata ina. Jawro de ay ko anduɗa. Denno de ay mi jogana kema sakatari ko gaɗɗe nyamdal. Nyamdal ngal na fa goɗɗum gaɗɗuɗen ɗum nafa to leydi ndi. Na en gi fullo ɓimo jawdi imo nyama lumo suka on gaɗete taadiɓe gara nangamo. Wara womo. Nyama sai jen tawen dottijo mbiyen to taadiɓe fa nangi wani. Na o rokki miliyanji o rokkata. Miliyanji o rokkata en je en sallama. Jaɓoyen suka o. Gartiren mo. Ɗum hufina ko en anda. To waya andi joni non waɗi. Ay andi siyasa dilloyi. Wato teno siyasa dilloyi digga ɓe tigga nyamdal maɓɓe hamɓe ma kon ɗumanto. Sai jiya neɗɗo e ñi ko mum ki fe'illo. O fewre. Ɗum watta ko fa. To wallahi o fewre ɗum waɗata. Way neɗɗo way pullo mo. Barka to leydi ndi way joro way wi'ata way laamiɗo nafayi. Bimami o fewre ɗum watta ko wallahi tan. Moye hawti hulɓe leydi ndi bi'a laamiɗo. Laamiɗo hawti hoore hulɓe. Moye haajani hulɓe ndi leydi. Peshare. Laamiɗo fana hulɓe tan. Madalla jawro. Wala fa kabila ɗum tokka laamiɗo. A heɓtata anon ma heta a tawi laamiɗo to lamorde mum. To way ma misali ay en gaɗi nyamdal. To leydi ndi ko en gaɗi shafta to state ga Allah en godi office en gala office saboda en gala gonga neɗɗo to ma heftara to nangoyta ay ta nangi office en tawata en nande ko tawatama to bi aya moy wodi heskota to leydi ndi ittuɗa laamiɗo hulɓe o wala intona laamiɗo moy wallitiɓe kay ɓe midiya meɗen hulɓe sukaɓe yennotireɓe laamiɗo ɗaɓɓitoyɓe tiktok ɓe waso o wi gare kawten hoore sukaɓe noye laamiɗo hocci yaari jangirde leydi yaasi ɓiɓɓe hulɓe kayna ɓimami nafa hulɓe tan ɓillaji no o wurtini hulɓe kadi en ɗume heɓe hulɓe wi laamiɗo metayi ummi dari to kammi to kay dara jowro inni in jeddo pullo to ndi leydi wala mo o nanta mone iri laamiɗo hulɓe Dr. Abdullahi Bello daga ɗal mi ganni unjiyawa gartoɓe kawtal hoore ɗum nan ɗum ma ɗum lallay to way misali an joni a wi a tiggi way nyamdal maɗa ko kaza no waɗi en anduma taw a wi laamiɗo nafa ay ta laamiɗo on giɗa hulɓe ɓen haɓɓe anduma laamiɗo hoɗo yima gara balli toɗa Fulaku amma a ruttoto joni ja tigga ɗum maɗa amma siyasa dilloy on keɓay ɗum moɗon to fu tokkuɓe de biya de ya en ɗuman to sai fa in heni nyama en nyamda ko in nyama ɓe to en nodda de hulɓe meɗen ɓe leydi Nigeria ɓe fama e nyamdal igan jiba igan hoore igan shede ko gaytaki man ƙungiya ko gaytaki Fulani Association ƙungiyare wayre ƙungiyare kawtal hoore mi yetti Allah kawtal hoore kawten hoore joni les ardugal laamiɗo fulɓe Dr. Abdullahi Bello Boɗejo kanjum tan Nigeria wodi to en nodda fulɓe Nigeria fa jowro inde fulɓe Nigeria kakkilanayi iri ɗe e gan jiba gan hoore gan koyɗe gan kaza ko to billahi Allah di ɓe kefta kure feshare en yetti Allah fa kawtal hoore en noddani hulɓe leydi Nigeria ɓe kakkilana ɗen ni gan hoore gan jiba gan kaza ɓe jogo mi yetti Allah kawtal hoore Allah hawta ko e meɗen tokken bolla baba meɗen jagorɗo meɗen Dr. Abdullahi Bello Boɗejo wato chairman international chairman fa na way mo leydi tan ba ay an ko tan woni original ko hori ɗum fofum kofin
Dai share mai aldi maka. To, me yatti Allah? Lalle. Me yatti Allah? Kautal hore. Allah hauta ko ile. Allah fanti ko. Ba mana shi bello. Bello ya rike garkiyansa. Menene lissafin? Ya rike garkiyan shi menene